Ah, na kanko woni ɗon? Ah, ko kun ɗon woni lombi kun hakkunde ɓeya gaɗa e ɓeya gani, ne? ننطلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف حفظه الله: رابعا، باب السواك وخصال الفطرة، وفيه ضابطان. الضابط الأول: أوقات تأكد استحباب السواك ستة. واحد، عند الوضوء. ثانيا، عند الصلاة. ثالثا، عند الانتباه من النوم. رابعا، عند تلاوة القرآن. خامسا، عند دخول المنزل. سادسا، عند تغير رائحة الفم. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo e yettede. En tori yo juulu e nelaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O mo o nuli e meɗen sabu yurmede, yo juulu e sahabaɓe ɓen fof, o juula e dendanangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkuno kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintinna en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Walli fii ɗon ɗo, yo Allah pooɗu balɗe meɗen e balɗe makko ɗen, arsika en en fof battane moƴƴo. O addi ɗo, o wi naya ɓum ɗum ko dambugal fii gosagol e pecce tagudi, khisal geɓe, alfitrati tagudi. Wi babu assiwak, dambugal fii gosagol. Gosagol ko gollitirgol aala hum fii laɓɓingol ñiiƴe ɗen e ɗakkudi ndin, e ittugol ko tawata no notti toon, comme ma no sokki ka hakkunde ñiiƴe. Ɗum ɗo ko huunde nde Allah subhanahu wa ta'ala no tagiri neɗɗo on non, no waɗani mo toon nokkeeli goo tawa no waɗi jolɗe jolɗe. Jooni noon ɗen jolɗe jolɗe, si tawi ko ka ñaametee rewata, ñaametee goo sagga e nder toon. Si ñaametee, woni e nokkuure neeɓi tun, ko anndaa kon ñolay, luuɓay. No jeyaa e ko Allah subhanahu wa ta'ala watta haa ɓanndu neɗɗo on heɓa cellal, ñiiƴe ɗen moƴƴugol. Ko waɗi ko ñiiƴe ɗen unata. Ko untoto ka nder reedu kon, ko ñiiƴe ɗen unata ɗum haa ɗaata. Si tawi untike toon ɗaataali, reeduru ndun, ma fulkuru ndun, ma aynaare nden, ko wuugata kon, tampay, biimay. Anndi, aynaare nden no mari toon guɓoy guɓoy, cutoy cutoy. Si tawi koye neeɓi wuugude, ko tawata ɗaataali hay seeɗa, koye ɓowray. Si ɓowri, haray hannde kadi kala kon tigi ñaami fayda ko noon yaltiroyta kadi. Ɗum ɗon docteur ɓen hino anndi ɗum, hiɓe yewti en ɗum kadi. Jooni noon, Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nde wonno ko o yurmeteeɗo, ko o moƴƴo, ko o yiɗanɗo en, ko o maapaniiɗo en, ko o aananɗo en, o yiɗa hay huunde heɓa en ko tawata tampina en hay ka aduna ga naafiri ka laakhara. O tindini en wonde haray yo en eto, hara ɗe ñiiƴe men bonaali, hara hunnduko kon kadi luuɓaali, e tampina ɓe on tigi wondi ɓen. Ɗum ɗon lekki munkin, ko si on tigi gosike. E geɓe tagudiiji goo kadi, no Allah tagiri neɗɗo on noon, no woodi toon piiji goo, ɗin no haana itteede. So no woodi ɓeydoto, ene haana itteede. Leeɓi ɗin, leeɓi ɓeydoto. Ko noon peɗaali ɗin, ɗi ɓeydoto. Jooni ittugol ɗum ɗon, ɗum kadi ko e sunnaaji tagudiiji jeyaa. Ɓe inna sunanu al fitra, ma khisalul fitra. Ngal dambugal ɗo ko fii ɗum ngal yewtata. O wi wa fihi dabitan. No e ngal dambugal ɗo tongirɗe ɗiɗi. Ad-dabitul awwalu, tongirde aranere nden, kaɓɓol aranol ngol, honno ngol haɓɓata, ko fii awqatu ta'akkudi istihbabi siwaki, ɗille ko sittatu, ko waqutuji, fewndoji, ɗi tawata no tenti yiɗegol gosagol e mum, ɗin ɗon ko ɗi jeego. No woodi fewndoji goo ɗon no tenti haray gosagol fewndo ɗon no yiɗa. Ɗum ko sa'aji jeego. Aranun ɗum, indal wudu'i, ko saanga neɗɗo faala salligaade. Si neɗɗo fokkiti salligagol, on fewndo ɗon no yiɗa yo goso. Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki, "Lawla an ashuqqa ala ummati la amartuhum bis-siwaki inda kulli salati," nokku o wi, "inda kulli wudu'i." O maaki, "Sina fi wotami, sattinan mofte an ɗen, mi yamirano ɓe goso, fewndo wo ɓe fokkiti juulugol. Fewndo juulugol o, fewndo juulugol tawa on tigi gosoto. Ma ɗum fewndo salligi o, fewndo salligi hara on tigi gosoto." O yamirali yamirore waɗɗingol. Kono noon o yamiri yamirore rerɗingol, yiɗingol, feññingol. Misan so on tigi no gosa, no salligade, no moƴƴi ka o goso. Ɗimmun ɗum e fewndoji ɗin, inda salati, fewndo julde. Si tawi woni hakkunde salligi makko nge julde nden no woɗɗondiri, salligi no ko neeɓi, woni wano leere ɗiɗi. Ma joni ko salligi mo salliganno wano fana on, ko on o faala juulide alansara. So ari juulugol alansara, haray hendu hunduko on fuɗɗike waylade. No moƴƴi ka on tigi goso ɗon. Ɗo yimɓe ɓen no waɗi fayda pecce ɗiɗi. Woɓɓe goo ƴetti ko feeñi kon e o hadith, inda kulli salati. Tuma darna, hakkunde darnano ɗum e habbirango ngon, ko ɗon ɓe yaltinta gosor kun, hiɓe waɗi ka jiifa maɓɓe ɓe goso. Ka ƴettugol ko feeñi, inda kulli salati, fewndo julde be fewndo julde. Ɓen ɗon ƴetti zahiru on ko feeñi kon. Woɓɓe goo inni, hey, o inda, wona wonde ko fewndo ɗon tigi tigi. Ko si woni on tigi fokkitani julde nden, si tawi ɗon hendu hunduko no wayli, yo on tigi goso. Hay si tawi si waka taw darne. On tigi goso ha moƴƴa, o wuy bo o tutta kadi. Sabu na joni a gosagol ni tun memmina tuundi hunduko kon. Kono hara a wuyɓaaki, a tuttaali. Ɓayri noon ko imma ɓenna ɗum ɗon, ma ɗum heddo ka hunduko ma ɗon. Woɓɓe wi ɗum haray, ɗum ɗon wona noon haaniri. Wala kullin fof ko woni e ɗaɓɓude ko, ko ɓuri moƴƴude kon. Ko faamu on woni ko serti kon. So on tigi gosike, wona ella. Fewndo o ka, no moƴƴi ka on tigi goso, fewndo o, fewndo woni ko fewndo ka darna ɗon, woni ko ado muɗum. Tammun ɗum e fewndoji ɗin, indal intibahi minan nawmi, ko saanga on tigi fini e ɗoyngol. Si neɗɗo ɗaanike o fini, no moƴƴi ka o goso fewndo ɗon. Sabu Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallama no waɗayno ɗum, nene men Aisha o maaki si Nelaaɗo finino jemma, ko attuno landaade ƴantude taho ko gosorɗo ndun. O yaha, o goso, haa o gayna, o salligo, o wara o juura darɗe ɗiɗi, foygitiiɗe on tumaati noon o juula e julde jemma nden. Naya ɓum ɗum inda tilawatil Qur'ani, ko saanga on tigi o janngata Alqur'an. Si tawi woni, himo janngude Alqur'an, tawa fewn ɗon hari o gosaaki, o wayri, salligaade, no moƴƴi ka on tigi goso, fii yo laɓɓin hunnduko kon, nde wonno hunnduko ko ɗon woni laawol Alqur'aana ngol. Eɗen anndi gosagol no jogii ɓural, no jogii moƴƴere. Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "As-siwaku matharatun lil fami, mardatun lir rabbi." O maaki, gosagol ko laɓɓinay ɗum hunnduko, ko weltinay ɗum Allahu subhanahu wa ta'ala jeyɗo en on. Idan kala ko watta haa Allah weltanoma, hara ɗum no moƴƴi, sikke wo ala e muɗum. Jooni noon Alqur'aana on, ko ɗum ɗon ɓuri teddude e kala ko woni ka hoore leydi ɗo. Nde wonno ko daalol Allah, wonaa ko taga. Ka ɗum rewata ɗon feƴƴa, no foti hara ɗon no laaɓi, hara ɗon luuɓa. Jowaɓum ɗum inda dukhulil manzili, saanga on tigi naatata ka galle muɗum. Tabiti e hadisaaji, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam so naatino ka galle makko, ko atto kadi landaade ko gosorɗum ɗum. O goso, si o waɗa kala ko watta hannde kadi. Yani, so on tigi naati ka galle, tawi hari ka o wonno toon, o heɓaali feere gosagol. Hunnduko kon, henndu hunnduko kon no wayli, haray no haani ka on tigi goso taho, si o ɓannani ñaamete, o ñaama. Jeegaɓum ɗum, inda taghayyuri raihatil fami, ko saanga henndu hunnduko kon wayli, tawi watti luuɓude, watti wiwtaade yimɓe ɓen, no moƴƴi ɗon kadi ka on tigi goso, fii wota on tigi lorru yimɓe ɓen. No woodi woɓɓe goo, si on sujjidi, ɓe sujjita ko ma, si ɓe no "Subhana rabbiyal aala, subhana rabbiyal aala", a faalte ɓantaade am. Tawa no luuɓi fuu, sabu anngal gosagol, anngal besagol no waɗi wonde dewle goo no bonirde sabu ɗum. Ma ɗum, si tawi ko gorko on woni gosataako, sonnaajo on tawa hara no ɓitti mo moƴƴi ko ɓe ɓattondirta kon. Tawa sago makko ko yo ɓe huccutu, ko ɓe huccondirtu. Si o wowli yeeso ma, haray no luuɓi haa feƴƴiti, no wiwto haa feƴƴiti. Taban ɗum no waawi wonde hara ko ñaw wonɗo ka nder reedu. Si tawi ko ñaw wonɗo ka nder reedu, ɗum ɗon ko si ñaw on ittaama tun, gosagol ittata ɗum ɗon ko luuɓi ɗon kon. Kono ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko taway ko anngal besagol, ko ñaamete luttuɗo ka hakkunde ñiiƴe, e ko notti ka ɗakkudi, ko ɗum woni e wiwtaade. Ɗiɗo nokkeeli jeego, haray gosagol fewndo ɗiɗo no tenti yiɗegol. E fewndo o non fewndo kan yiɗegol ngol, no yiɗa fewndo o fewndo kan ƴettuɗa gosordu gosiɗa. Jooni non ko gosorte kon, leɗɗe ɗen no gosore, ɗaɗi no gosore. E ko portoɓe moƴƴini kon jooni nebbam maɓɓe ɗan, pattiji ɗin, ɗin ɗo kadi no gosore. Kala ko tawata laɓɓina e ñiiƴe ɗen, addanta jon ñiiƴe ɗen e nawnaare e tana e albalaawu, ƴakkata ɗakkuɗi ndin, ɗum haray no dagi huutorgol. Li anna al asla fi l ashiya'i al ibaha, sabu lasili on piiji ɗi fof no dagi, haa heɓen ko tindinta en wonde ɗum ɗo kan dagaaki. Addabitu thani, tongirde ɗimmere nden. Khisalu al fitrati khamsun. Geɓe tagudi ndin al fitra, ani ko muuluwal, kono neɗɗo muulira non. No Allahu on subhanahu wa ta'ala moƴƴiniri neɗɗo on ka lasili. Ɗen geɓe, ɗen ko ɗe joyi. Ari hadith, lano maaki, "Asharatun min sunanil fitra." O linti piiji ɗiɗo jowi, o watti kadi jowi goɗɗi goo, ɗiɗo kanko walli fii ɗon, o addaali ɗin ɗon jowi luttuɗi. Hatten ka o addi ɗo. Ɗiɗo ko sunna, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no yamiri yo ɗiɗo ɗi waɗe. Honɗi woni ɗin ɗon jowi? Wahid, alkhitanu, ko sunninegol. Neɗɗo nde himo tage, haray huunde ɗuytaake e makko. Ko ɗum woni fitra. Kono no haani ka goɗɗum itte ton, ka awra makko, si ko gorko, e haray no woodi ko suumi ɗon, kun gurun suumu kun ɗon, kun no haani taƴeede itte. Ko waɗi kun ɗon, si kun woni ɗon, kun woni bon fohu, bootohu, tuundi no waawi maragol ɗon, microbe ji no waawi maragol ɗon. E si on tigi helli faama kadi, o njomboyi, haray hettugol aala hun eeloto kun, kun tigi jogii kun hasasiya. So ay kun, kun tigi tigi dakmi to, haray kun buumi. Ko ɗum waɗi kun ɗon ko taƴugol kun itta. Ɗum ɗon taƴugol kun ɗon itta, ko ɗum wiyete alkhitan, sunninegol. Sonna ɓen kadi, haray goɗɗum no ton ko haana heefeede seeɗa itte gokkun. Si ɗum ɗon ittaaka, haray faale maɓɓe, ko ɓe faalete worɓe kon ɗuuɗay haa feƴƴiti. Ɓe welaa haray daro, darnataa ɓe fayda. Ko ɗum waɗi, ngol sunninegol ɗo, ñaawore mum nden no yeddondira woɓɓe inni, no farli worɓe ɓen yo ɓe sunnine. Ka sonnaaɓe, ko sunna ɓe sunninegol. Woɓɓe inni fow maɓɓe, worɓe e rewɓe fow, sunninegol ngol ko farilla. Telen ka worɓe, yeddondiral ɗuuɗa fewndo ɗo. Ka julɓe wonde gorko o sunninte. Ɗum ɗon no dogi fer, julɗo gorko wonowo haa njanɗa, hellife, nawya ɗon haa maaya, hara sunninaaka, tawa na nawnaare haɗi, ɗum ɗuuɗa. Ɗum ɗon fow no jaɓi. Heddii ka sonnaaɓe. Sonnaaɓe ɓen jooni, e hitooji toowuɗi no sonkude wonde sonnaaɓe ɓen naa yo ɓe sunnine fes, naa yo ɓe teddine. Bal ɗum ko bone, ko crime mo waɗanaaɗo Allah, mo waɗi ɗum ko haanaaɗo nanngeede, ko haanaaɗo sokeede, ko haanaaɗo ñaaweede, yu jarramu, no inne o waɗi bone, o waɗi ko boni. Sunnini sonnaajo on, o waɗi bone. Kamɓe ɓe konti ɗum ɗon ko taƴugol teral, maanaa no wayi sa taƴi nowru makko ndu, ma a taƴi kollum makko. Ɗum ɗo, ɗi hitooji ɗo kadi iwri ko ka yimɓe ɓe en kafa diina ɓen, en kafa kadi hay naamuuji. Kono woodi e enen tigi jooni wi'eteeɓe no janngi, tawtuɓe ɓe ɗum, woni ɓe e semmbinde, woni e noddugol e ɗum moƴƴi, ɓe ena ɗum no ɗum ko aadaaji, ko finatawaaji, ko yimɓe ɓaawo ɗo nun, ko hari yimɓe ɓen fina, hari wonaa fewndo droit de l'homme, hari ko yimɓe ɓe anndaa droit de l'homme, ko ɓen wanno ɗum, jooni ɗum ɗon ko yo terte fas, ɗum ɗon naa yo fijire, naa yo waɗe. Hannde kadi mo waɗi ɗum, wonaa ko sikki kon. Wotaama e parlement ji goo, awa ɓe adopti, ɓe ñinni sharia wonde ɗum ɗon naa yo waɗe e leydi ndin few. Mo waɗi ɗum, haray o waɗi bone moolanaaɗo. Jooni noon, karamakooɓe goo no yoɓa mbuuɗi, kamɓe kadi ɓe tawti e ɓe, iɓe noddude e ɗum, ɓe wallitori karamakooɓe goo, awa wi'anee men wowlo hito toowungo nane fow, ɗum naa ka lislaamu jeyaa. Awa ɓen no maɗɗi mbuuɗi, no wi'a, awa ɗum naa ka lislaamu jeyaa, ɗum ko aadaaji tun. Tawi Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, honɗum o maaki, "Idha ltaqa alkhitanani faqad wajaba alghuslu." Hein? O wi si awraaji sunninaaɗi ɗin ɗiɗi fotti, ɗum ko awra gorko on e awra ɓeyngu makko on. O wi sunninaaɗi ɗiɗi no, haray lonngal waɗɗike. O nokku o wi, "Iza alzaqa alkhitana alkhitana faqad wajaba alghuslu." Hadith Ummu Atiya, hadith Ummi Atiya radiyallahu anha. Ummu Atiya ko kanko o teddinanoɗo sonnaaɓe Makka. Ɓaawo noon feraama iwaa Makka yahaama Madina. Nelaaɗo lanndi tawi woɓɓe goo nandi hatonjini e teddingol jiwɓe mum. Laaɗo lanndi Ummu Atiya, ene ko ko waɗanɗa Makka, hiɗa addori ɗum ko waɗirte kon? O wi, hii. O maaki, "Ashimmi wala tunhiki." O maaki, "Huutu, heefu dow, wota irbitoy ley." O wi, "Ko ɗum ɗon, si a heefi, a irbitoya ley, a ɓoraali fow, ko ɗo ɓurata e moƴƴinde mo kanko, ko ɗon ɓurata kadi dakmitoyde moodi makko tuma o njomboya." Ɓay ko ɗum woni markazul ihsas, centre sensible on, ka sonnaajo fii yiɗugol gorko, ko ɗon woni centre on, ko ɗon central on. Wala kullin ka l'islam selluɗo, teddingol sonnaajo on, maana sunningol mo, ko e sunnaaji Nelaaɗo ɗin sallallahu alayhi wa sallam jeyaa. Koko julɓe annduno ko gantin ɗo, ɗiɗo hitooji ɗi fuɗɗi naneede. O wi ɗimmum ɗum e geɓe tagudi ndin, al istihdaadu, ko laɓinagol, mi maana gollitirgol laɓarki, ma gollitirgol lancette, ma gollitirgol ko ittata sukundu, ko ittata leeɓi ka laɓordi, maana fembugol leeɓi laɓordi ndin e leeɓi fuɗayɗi ka sera duburi, sera ka soɓe njane on yaltirta ɗon, laɓɓinagol itta ɗum ɗon kadi. Ko waɗi ɗum ɗon, si tawi woni to ñappalde, woni to leeɓi bus, haray, ɓay ko ɗon ko soɓe ko ɗon yaltirta. Si ɗum annike ɗon, haray ko yimma on ti goltira ndiyam bus, si soɓe notiiɗo e ɗum ɗon on, si iwa. Ma ɗum soɓe on heddo ɗon, soɓe on heddike ɗon, sikki alaa luuɓa yimɓe ɓen, e no waawi ɗum waɗa haa microbe ji naata e ɗum ɗon, on tigi heɓa nawnaare. Idan ittugol ɗi leeɓi ɗon, ɗum ɗon kadi ko e sunnaaji tagudiiji ɗin jeyaa. Tammun ɗum, natfu al ibti, ko ɓorugol leeɓi lewñarki, woɓɓe ina lewñorki. Lewñorki ma lewñorki ma lewñarki. Menen ko ña. Bi fatihi ña, bi fatihi ña. Woɓɓe ina ño, lewñorki, lewñarki. Fow no selli. Ko lahajat, ko lugat. Ɓe maana ko woni ka ley junngo, ka junngo fuɗi ɗon, ley ɗon, ɗon kadi leeɓi no fuɗa ɗon. Ɗin ɗon leeɓi kadi ittugol ɗi. Hari law ko ɓe dupputu ɓe ɓorani. Si tawi on tigi no waawi ɓorirde ɗum, awa. Kono buy waawata ɓorirde noon haray no muusi. Si tawi on tigi tawi so ɓoriri noon haray no muusi, yo ittuɗi no ittiri o hara muusatamo. Si ko lancet o waɗi, si ko jooni produit ji no woodi ɗi on tigi waɗata, ɗi saamina e leeɓi ɗi. On tigi wuja e ɗon tun, leeɓi ɗin ɓoro ɗi saama. Si ko ɗum ɗon kadi ella waala, ko woni tun tan leeɓi ɗin won ɗon haa ɗi juuta. So si woni ɗon ɗi juuti, ɓay lakkere ɗon no heewi lakkeede. Hein? Si lakkere nden ɗum annike ɗon, goɗɗum haray tuundi no morli ɗon, waɗa haa neɗɗo luuɓa kadi. Ɗum ɗo, ka laaɓal, neɗɗo on si o laɓɓintinaaki tun ko luuɓuɗo. Ɗum ɗo kadi ko e sunnaaji tagudiiji ɗin jeyaa. Nayaɓun ɗum, qassu asharibi, ko mekugol, maa ko fepputugol leeɓi yarirko. Asharibi, yarooji ɗin, ani leeɓi yarooji ɗin, sunsungooji ɗin. Nden no yara, si tawi jooni ko e peletun on tigi yariri, ma o tuuɓi, ɗi leeɓi ɗo si ɗi juuti, ɗi yaray, kono si ɓe ni sharib. Sharib ko yaroowo. Sharib, yaroowo. Maana leeɓi yarooji ɗin. Ko ɗum woni sunsungooji ɗin, ɗi ɗo wonooji ka sera toni ɗo, ɗi ɗo kadi ɗuytugol ɗi. O wi qas, o wi al halq, fembugol ɗi. Yarli, no sella kadi fembe. Karama ko ɓen no yeddondiri, woɓɓe ni nayi ɗi fembe. Ko ɗi meke haa, kono hara batte julloy no lutti, hay si tawi yahoyi ley, hay si tawi jooni ko tondo si on tigi waɗi, ka numéro 1, ko ɗon ɓurta ɗi ittude haa ɓattoyo ka guri, kono na waɗugol lancet. Woɓɓe ni, no sella ko, hay wi nama ɗo, o ɓay ko o wi to wa haffu asharibi. Hadis o wi haffu asharib, haffa, fayra ko ittugol fes. Almim, wota accugol ɗon ɗi juuta. Ɗum ɗon, no aña wonande julɗo. Julɗo ɗiɗo ko yo imma o meka ɗi, ma ɗum o femba ɗi. Waare nden o tertonde. Kono jooni ko andirta, subhanallahi, seytaane no waawi fijirde neɗɗo. Jooni woɓɓe goo yiltindiri junniti. Kala ɗo maaki yo fembe ɗon. Ma yo meke ɗon, ɗon ɓe acciti. Kala ɗo maaki yo accite ɗon, ɗon ɓe fembi. Subhanallah. Sa tawi Nelaaɗo no wi'ama honno. Laaɗo maaki ɗiɗo, meku ɗiɗo, o wi waffirullu haa accite ba'e ɗen ɗe njanɗa. An a wi nono, warne Nelaaɗo, an anda ko wolete. Menen men fembay ba'e ɗen, men accita sunsungooji ɗi. A taway sunsungooji no waɗi ni a sikkay alaadu, no yahi no juuto e haa no turoyi. Allah no hawni neɗɗo, si tawi miijo makko ngon, idée makko on junnitaama, yara ma laysa hasanan bi hasan. Ko tawata no kaani haa kanko wiya wonde ko ɗum ɗo woni pinal, ko ɗum ɗo woni ko laba kon, ko ɗum ɗo ɗum woni. Almuhim, waare nden ko yon tigi accutunde. Leeɓi ɗin ka toni, ɗin ɗon o uyta ɗi, ma o femba ɗi. Ko ɗum ɗon laaɗo maaki. Jooni noon an ko a julɗo. Nelaaɗo maakanima ɗum ɗo. Jooni ndaaro. Si tawi a wi'ay Nelaaɗo na goonga o wowli, an haccitande ma ala e ko wowlata. Jooni an ko faale ma on watta. Waɗa ko faalɗa ko. Si tawi noon ko on Nelaaɗo ɗo hiya yiɗi mo, ɗa ɗofti mo, hiɗa yiɗi yo on immin donnoy hara ko takko makko wonɗa, yo naatu ka aljanna. Awa, ko o wi kon a waɗay ɗum. Ɗum ɗo ko e sunnaaji ɗin jeya. No heedi ɗon taglimu al adfari, pennutugol peɗaali ɗin. Peɗaali neɗɗo kadi juutay, yaltay. Hay sa taƴi, si woni seeɗa kadi ara arti. Ɗi peɗaali, hiɗi jogii nafoore moƴƴi non. Kono si tawi ɗi accaama ɗi juuti, ko heewi kon tuundi sokkoto hakkunde majji ton, ɗum waɗa haa microbe ji naata nder ton, ko e manafi, waɗi, ko e fayda ko e manfadu in jeya, no waawi naatugol ɗum wona sabu haa nawnaare nannga ɓanndu on tigi ndu. Wa ala kullin foti microbe naata, microbe naatata, tuundi wona e tuundi wonata, enen ɓay tun Nelaaɗo maaki yo on tigi pennutu peɗaali makko ɗin, taɗi juutuɗi ɓura e guri kolli ɗin, enen en jaɓi. Si Nelaaɗo maaki waɗe huunde, si en anndi nafoore mum nde moƴƴi, si en anndal nafoore mum nde, kono waɗen tun ko pellet, ko Nelaaɗo maaki enen en waɗu kon pellet, hara nafoore no woodi ton. Ɗum ko sikki alaa e muɗum. Ɗii ɗoo jowi woni geɓe tagudiiji ɗin, sunninegol ngol, e fembugol leeɓi laɓordi ndin, e leeɓi wonayɗi ka soɓe ɗen yaltirta ɗon, e wono sera awra on fow, e ittugol leeɓi lewñarki ɗin, e ɗuytugol sunsungooji ɗin, e pennutugol peɗaali ɗin. Woɓɓe na peƴaali, woɓɓe na peɗaali. Ɗa e ƴa. Menen, min ƴetti ɗa on. Taƴini noon ko menen ɓuri waawde Pulaar, ko menen ɓe hirnaange ɓen. Wonaa onon Cheikh Mari la ka. Khamisan, walli fiiɗo ngo wii ɗo, dambugal jowaɓal ngal, babul wudu'i, dambugal fii salligi. Wa fihi thalathatu dawabita. Ngal dambugal ɗo no mari tongirɗe tati. Dabitul awwalu, tongirde aranere nden, furudul wudu'i sittatun, farillaaji salligi ɗin ko ɗi jeego. Andi al wudu'u ma'khudun min al wada'ati, wa huwa al-dhuhur, ko feeñugol, wudu ko laaɓi, ko jalbi, jalbeendi. Al-wada'a, fihi wada'atun, mo jalbi, mo henti, hentagol jalba. Ko ɗum woni lasili on ka istilah ma ka shar, huwa istimalul ma'i fi ghasli al-a'dha'i al-ma'rufa inda al-muslimin bi niyyati taqarrubi ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ko gollitirgol ndiyam e tere anndaɗe lootegol ɗen ka julɓe ɓen, ta kon tigi lootiri ɗen ɗon tere ko fii ɓattagol Allahu subhanahu wa ta'ala. O salligi ɗo ko sharti fii yo julde nden sellu. La budda, si on tigi himo waawi salligaade, o alaa nganto, ndiyan salligorɗan no woodi, sellata kan tigi juula o salligaaki. Laaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "La yaqbalu Allahu salatan bi ghayri tahurin." Allah jaɓata julde nde alda e laaɓal. O maaki hadisi goɗɗo goo, "Inna Allaha la yaqbalu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda." Allah jaɓata julde goɗɗo e mooɗon si o tayraama haa tuma o salligi wo. Ɗum ɗo ko huunde ko farilla. Min shuruti sihhati salati al wudu. No jaa e shartiiji sellugol julde nden salligagol ngol. Salligagol no jogii ɓure. No jaa e ɓure mum hadis Sunabihi, hadis mo Sunabihi filli, Abdullahi Sunabihi, hadis o no juuti. No e makko wonde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaki, si tawi jiyaaɗo Allah on o salligike, so sooɗike, e bakkatuuji yaltay e juuɗe makko ɗen, yaltida e sintere sakkitiinde. So looti yeeso ngon, bakkatuuji ko o ndaarirno, ko yeeso ngon faggitino e bakkatuuji ko fof, worɗe ndarɗe ɗen, haa e hunnduko kon ko lunnino maa ko ɗumanni, ɗum ɗon fof bakkatuuji muɗum yalta e ɓooro, yalta, yaltida e sintere sakkitiinde nden. Ko noon tere ɗen fof haa tuma tere ɗen gasi. Idan salligi no jeyaa e ko watta sabu haa neɗɗo on bakkatuuji makko ɗin ɗi yaafe. E ko honɗum salligante? Dewe no woodi ɗe gasta ko waɗaade si on tigi salligaaki. No e majje juulugol ngol, julɗeele ɗen fof. Ko julɗe farilla ɗen, fana alansara futuro geeƴe subaka, ko juma on, ko julɗe sunna ɗen, wano juulugol iidi, e juulugol yarninango, e juulugol kala ɗi, kala ko wiyete julde. Julɗe naafiilo e julɗe farilla, ɗe fop majje ko be on tigi salligo, si o waɗa ɗe, madama ko salligorte ko no woodi, himo wawi salligade. Kono juulugol fure o, no jeeya e dewe ɗe tawata on tigi salliganto ɗe, wangagol taaro suudu Kaaba. Ɗum ɗon kadi ko be on tigi salligo, si tawi koye wangal ngo yo ngo sellu. No jeeya e ko salligante memugol Alqur'ana on, so on tigi mema e Alqur'ana on, ɗum kadi hino haani salligagol. Woɓɓe wi no waɗɗi, woɓɓe wi no sella ka on tigi mema hara o salligaki, kono ko ɓuri sellude kon o memata kamili on o salligaki. Amma sujudu tilawa, sujjangol, fi tilawa ma sujudu shukri, no yeddodira ha, kono ko ɓuri sellude kon, ɗum ɗon wona sharti waɗugol ɗin ɗon yo taw hara on tino wonde salligi. Joni noon salligi on, e hino ɗo no jogii farillaji, no jogii sunnaji, no jogii kadi bonnayɗi. O addori ɗo taw, o wi, "Ad-dabitu al-awwal furudu al-wudu'i sittatun," tongirgal arnal ngal ko farillaji salligi ɗi ko ɗi jeego. Aranun ɗum, ghaslul wajhi wa minhu al-madmadatu wal istinshaqu. Lootugol yeeso ngon. No jeeya e lootugol yeeso ngon, wuyɓagol ngol e sorkinagol ngol. Nde wonno, hunduko kon ɗo yarli ko yaasi konta ka ko nder. Ko woni yeeso ngon ɗo kon ko wiyete waju, ko sa fewti goɗɗo, ko yi'ata kon e yeeso makko ngon ɗon. Joni si tawi on ti hunduko, a yi'ay, si mo wowlude, ma e mo jalde, a yi'ay nder ton. Kina ɗen ɗo kadi wooday ko yi'uɗa ɗo seeɗa, ko nder ga woni a yi'oyta. Ko ɗum waɗi kanko konti ɗum ɗon hare no waɗɗi lootugol ɗum, wuyɓagol ngol e sorkinagol ngol, ɗum ɗon koko waɗɗi. No yeddodira moƴƴi noon hakkunde karamokoɓe ɓen, malikankoɓe ɓen, shafayankoɓe ɓen, e hanafiyankoɓe ɓen, kamɓe ɓe yaari wonde wuyɓagol ngol e sorkinagol ngol ka salligi ko sunna. Ka longal hiɓe yeddodiri toon kadi. Ɗo ko ƴetti ko mazhabul hanabila, ko hambaliyankoɓe ƴetti ɗum ɗo wonde ko farilla. Idan yeeso ngon ɓorde nowru haa nowru. Ɓorde ka leeɓi ɗin fuɗata ka hoore ɗo, ko woowa kon. Haa hewti ka wokkude ɗo, nde tumbere ɗo, o espace ɗo, ko ɗum ɗo wiyete yeeso, lootugol ɗum ɗo no farli. Dalil muɗum, ko Allah subhanahu wa ta'ala ko o wi kon, "Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn." Ɗe tere ɗo lintaɗe, e o aya ɗo no fottana wonde ɗe ɗo ko ɗe farilla. Farilla ɗimmo on, ghaslul yadayni ma'al mirfaqayni, ko lootugol juɗɗen ɗiɗi wondude e coɓɓuli ɗin ɗiɗi. Ɗum ɗo woni mirfaq. Ɗi mirfaq koko tuggete ma ko fowtorte. Marafiq ko nokkuji naftorɗi, nokkuji fowtorɗi. No heewi ka neɗɗo jooɗi ɗum o soɓɓi nde o waɗa ni. Si koye jullere o jooɗi o waɗay ni. Hein? O wi ɗum ɗo, ɗe ɗo, ɗi coɓɓuli ɗo, o lootiday e junngo ngon, wona addugol haa ɗo, hara lootaali soɓɓunu ɗum. Ɗo anndi ko ɗum ɗo jumhuru wi, ko lundi ɗum ko Abu Hanifa. No jeya e muɗum wa takhlilul asabi'i, e jartugol kolli ɗin, ɗum ko waɗugol kolli ɗin yigga hakkunde kolli ɗin ni, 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 ni. Yalli no yona waɗugol tun ni. Taban ɗum ɗo ɓurɓe ɗurde ɓen no yaari wonde ko sunna. Si tawi e nder sooɗagol ngol, loota juɗɗen, hakkunde kolli ɗin ga ɓuuɓi, haray jartoygol ga waɗa ni ɗum ɗo ko sunna. Si tawi noon ndiyan ɗan hewta hakkunde ga, hewtaali. Ndiyan ɗan hewta sina on tigi waɗu ni, haray waɗugol ni ngol woni farilla. Ɓay ko tawata farilla on wawata ko waɗade sina ɗum ɗon waɗa, haray waɗugol ɗum ɗon woni farilla. Ɓay ɓe farilla on waɗe. In ma la yatimul wajibu illa bi fa huwa wajibun. Dalil muɗum, ka jartugol ɗo, laaɗo ma kanno Laqit ibn Sabra, o wi, "Wa khallil bayna asabi yadayka wa rijlayka," e jartu hakkunde kolli ma ɗin, kolli juɗɗe e kolli koɗi nokku o, o wi andi goɗɗo goo, "Fa iza tawaddata fa khallil bayna al asabi," Sika Abdullah ibn Abbas no toon, "Idha tawaddata fa khallil bayna al-asabi." No toon goɗɗo hadith Aswad. Hadisaji tati ɗo no ari e muɗum. Imam Malik hari kanko o yi'a ɗum few. O wi ɗum ɗo ko feƴƴintingol ka diina, ko sattingol. O wi sa soɗike, a wuyɓike, a sorkinike, a ñittitike, a looti yeeso ngo, ko juɗɗe wonɗa ñeɗirde, ko juɗɗe wonɗa e gollitirde, haray ko hakkunde kol ɗin ɓuuɓi. Wigo kadi ya waɗe ɗon ni, ni. O waɗi ɗum ɗo ko feƴƴintinnugol ye. O wi, "Hadha ghuluwun fi din, wa tanattu'un, wa ta'ammuqun." O jokki ɗum haa takko ko fatoto. Taalibajo makko no wi Abdullah ibn Wahab. O landoya ɗum ka darsu makko, kanko Imam Malik. O wi, "No, tawn tigi wa ɗum. La yukhallil. Hadha tanattu'un wa ta'ammuqun fi din." Taalibajo on ari wi, "Imam, indana sunnatun fi dhalik." Mbeɗen maanditi sunna fi ɗum. O maaki, "Naam. Iti biha." Addi on sunna. O wi, "Haddathana fulan, haddathana fulan, haddathana," o addi hadis laggi toon. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Laqit ibn Sabra, "Wa khallil bayna asabi yadayka wa rijlayka." Imam Malik wi yo filliti. "Haddathana fulan," Imam Malik no andi on. Ko siga, adl. "Haddathana fulan," naam, sigatun adlun. "Haddathana fulan," sigatun adlun. Sahabajo on, Laqit ibn Sabra. O wi, "Innaha la sunnatun sahihatun ma balagatni illa al-an, fa aqulu biha." O wi, "Wallahi ko sunna selluɗo ken, hari o hewta lansina joni, awa mi ƴetti." Kamɓe na no wiigo joni, "Hii, kono non. Hii, kono non." Ustaz, ko maako moɗon, kono he, ɗi muraɗi wela fi kori. O taw on satti ha, dina na ko satti. O ƴetti ɗon kisan. Idan, ɗum ɗon, naam, yonti lotugo juuɗe ɗen kam, haa ka coɓɓuli ɗum ɗon ko farilla. O wi sunna tataɓo on, mashu ra'si wa minhu al-udhunani. Masgol hoore nden ko e farillaji ɗi jeya. No jeya e masgol hoore nden, masgol noppi ɗin ɗiɗi. Sabu hadith, Abi Umama al-Bahili, de, hadith Abi Umama al-Bahili, hein? Hadith Abi Umama al-Bahili, o wi, "Al-udhunani min ar-ra's." Taban o hadith ɗon, sahabaɓe tato mana yo no fillimo. Kono hadith mum mi andi lolluɗo on ko hadith Abi Umama al-Bahili, maaki, "Al-udhunani min ar-ra'si." O maaki noppi ɗin ɗiɗi ko ka hoore ɗi jeya. Noppi ɗin ɗiɗi ko ka hoore jeya. Karama ko ɓe no luttori wiigol noppi ɗin ɗiɗi ko ka hoore jeya. Yarli ɗum ɗon, no anda noppi ɗin ko ka hoore, ko toon ɗi woni. Wona ka balaaje, wona ka becce, wona ka koyɗe. Kono yarli ɗum ɗon no tindini wonde haray kanji e hoore nden ko teral gootal. Ka ko teral jeyangal ka hoore, wano woni non yeeso ngon ka hoore jeya. Yeeso ko konta ka hoore. Kono ko teral feerewal. Woɓɓe in, ko goonga ko ka hoore jeya, kono non ko teral feerewal. Ko ɗum noppi ɗin kañum ko sunna maskugol ɗi, ɗi maskete feere kadi na maskugol ɗi e noppi ɗin, e hoore nden, hoore nden ko feere maskete. Ɗum ɗo Malikankoɓe kamɓe ko non ɓe yaari. Wala kullin, ɓe fof ɓe fottani kam wonde noppi ɗi maskete. Ko yali ɗi maskidete e hoore nden, ka kanji kadi ko feere, o maske, on ti maske e hoore nden, haa gane ñeɗna ɗi ndiyam feere maska ɗi. Ko ɗum woni yeddondiral ngal. So wona seluɓe, woɓɓe inni, noppi ɗin ka yeeso jeya, ɗi lottete e yeeso ngo. Yoga e tabi'in en, kono noon ko konngol selngol. Woɓɓe lombi hakkunde ɓe ni, hey, taw yeddondiri. Joni, ko feeñi e majji ga kon, ko ka yeeso. Ɗum ɗo lottete yeeso ngon. Ɓaawo ga, ko suuɗi kon ka hoore, maskitete hoore nden. Mande a loota, yeeso nga loota e ɗo ni waɗa ni. Sa ari masko, a maski waɗa ni, ɓaawo ga tun. Kono ko selli kon, on tigi maskay, o maskiday noppi ɗin e hoore nden. Sa waɗi ni, ɗum ɗo ɓuri sellude. Ɗum ɗo ko feeñi ko e hadisaji ɗin ko ɗum ɗo holli. Tawa nga maskugol hoore ɗo, ɗum kadi no yeddondira ene. Ko hoore nden fof maskete, ka sa maski seeɗa tun gayri, wa sa waɗi ɗo ni joni ni. Haray gasi. Ka ko be waɗa ni juɗɗen ɗo ni, tugga ɗo, naɓa ha hewtoya ka horne ka sukundun hatti ga, yiltita kadi adda ɗo. Hadis feeñuɗo, "Aqbala bihima wa adbara." Nelaɗo maski hoore mum, "Fa masaha bi ra'sihi, fa masaha ra'sahu bi yadayhi, aqbala bihima aw adbara bihima wa aqbala, aw aqbala bihima wa adbara." Ko woni ko timmi kon, ko maskugol hoore nden fuu. Imam Malik e Imam Ahmad inni maskugol hoore nden fof ko farilla. A timmina e fes, na ya sengo ni tun gaynata. Imamu Shafi'i e Abu Hanifa e yoga e Malikiyankoɓe, Abul Faraj, Al Qadi Abul Faraj, on no tawa e maɓɓe. Ɓeɗo yaari wonde sa maski seeɗa toon no gayna. Ey famsahu bi ru'usikum. O addi bawon ɓeni o bawon ko litta bu id, ko yoga. No yeddodira, ko ɓuri sellude kon ko maskul hoore nde fof mayre. Sunna nayaɓo on. Ghaslu ar-rijlayni ma al-ka'bayni wa takhlil asabi'ihima, ko maskugol, ma ko lootugol, afwan, lootugol koyɗen ɗiɗi wondude e korɓulle ɗen. Ɗe gandi korɓulle ɗen ko ƴi'e ɗiɗi wonɗe ka sera belerru. Ka belerru nun siŋi ɗon ka teppere, ɗen ƴi'e ɗon ɗiɗi, lootida e ɗen ɗon, mana loota ha sengo dow majje. Ha ka belerru nun fuɗɗi ɗon. E jartugol kolli majje ɗen kanje koyɗen ɗiɗi. Ɗo kadi fahin ko winɗen dow ka kam jartugol kolli juuɗe ɗen, ko ɗon ari ɗo kadi. Ka kolli koyɗe ɗo noon no ɓuri tentude ko waɗi, woɓɓe hara kolli ɗi no hiɓɓodiri, no suuɗodiri fayda. Si on tigi waɗali hondu o waɗi nder ton ni, lutta e ɗon ko hibbata ndiyan ɗon ko natta hakkunde ton. Si tawi ko noon, haray ɗum no waɗɗi de. Eɗen andi ɗo enen yimɓe sunna ɓen, yimɓe goonga ɓen. Hiɗen wi lootugol koyɗe ɗen ko farilla. Maskataake, si na hara on tino waɗɗi goɗɗum, watti goɗɗum. So on tino watti soket, ma no watti paɗe fermeteɗe, tawa hari mo salligino looti koyɗe makko ɗen, si watti ɗen, ko ɗum ɗo enen goɗɗo maskata e hoore teppere muɗum, amma teppere nde waɗa ka e hunde maskataake, no lutu e Shia ɓen. Shia ɓen kamɓe ko yo maske tun ka hoore teppere, woni teppere nde no ɓorni goɗɗum, woni ɓornaaki goɗɗum. Ɗum ɗon, enen en jaɓa ɗum few. Ko waɗi Nelaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñande go o yi sahabaɓe, no salli go, tawi ka codduli maɓɓe ton loppaaki. O inni, "Waylun lil aqabi minan nar." Cattal lette wonani ɓe codduli muɗum ɓuuɓaali. Ɗum ko ka yiite si on tigi o salligori ɗon ha o maayi, hara ko ka yiite o fokkiti. O yii kadi goɗɗo no salligi, no acci beru toɓɓere tumbu ni gokku tun ni beru fayde ka hondu tuggo. Tawi ɗon ɓuuɓaali, o maaki, "Aidu salataka, aidu wudu'aka, afwan." O wi, "Filli to salligi ma o." Si tawi hay toɓɓum acca, haray salligi o moƴƴaali koyo fillite. Itti e sikke si koyngal ngal fof hay sintere memaali. Jowa ɓum ɗum e farillaji salligi ɗin, a tartibu ko jokkindirgol, rewindirgol. Tartib ko waɗugol piiji ɗin kum be fewndo ka kum watte ɗon. Hara attorali kun ɗa, sakkitorte kun e hoore kun ɗa. Mana on ti koye lootu yeeso ngon taw, koyo sulmo so loota juɗɗe. Aksu tartib ko tankis. Sellata ka on tigi fuɗɗora taw masgol hoore nden, o ara non, o loota juuɗe makko ɗen, o aroya, o loota yeeso ngon. O junnita. La, ko yo naɓir ɗon, la ɗo waɗirno non. Dalil wonde ɗum ɗo ko farilla, ko tawde nelaɗo ko salligi kon fop e gurdam makko ɗan, ko ni o salligori. O sooɗi, o wiiɓi, o sorkini, o ñittiti, o looti yeeso ngon, o looti juuɗe ɗen, o maski hoore nden, e noppi ɗin, o looti koyɗe makko ɗen. Sa fuɗɗoroy lootugol koyɗe ɗen, a ari a maski hoore ma nde, a arti a looti juuɗe ɗen, a looti yeeso ma ngon, a wiiɓike, a sorkinike, aray a waɗali e hunde. Salligi ma on sellali. Fi honɗum? Aɗo maaki, "Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad." Aw, "Man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa rad. Hadha laysa min amri nabi sallallahu alaihi wasallam." Wal muwalatu, e jokkindirgol kadi fahin. Muwalatu ko salligi on fop, hara taƴindirali mo. Tartib ko yiltindirgol ngol, hara yiltindirali. Attoɗa ko sakkitorte kon. Al muwala ko jokkindirgol, hara na salligo seeɗa, fowto, continue kadi. Mana joni sa salligike, a sooɗike, a wuyɓike, a sorkinike, a looti yeeso ngo. Innen joni, téléphone ma sona. "Allo, salamu aleykum." Wona wowla ɗon ha wano fayda 5 à 10 minutes hiɗa wowlude. Kuppa téléphone on, jiɓoɗa tawa ko honto hattonoɗa. Ndaara tawa tere ko lotoɗa kon fof yorino. Miijoɗa inna, "Mi lotno ɗo yeeso ngo." Inna joni a tokkay ɗon loota juɗɗen continue. La. Ngol taƴindirgol ɗo ɓay tun ko e tembete ma taƴindirɗa. Woni kadi ha neeɓi, ɗum ɗo joni ko ya fuɗɗo salligi on e zéro. Amma si tawi neeɓaali, joni a ƴettun, "Allo, salamu aleykum, miɗo salliga taw, joni haray habbela mi noddi taw si mi gayni ɗo." On tumati a gayniti non hara na ella. Ma hara ko ɓay feere ala. A salligike ha looti yeeso ngon, ndiyan ɗan hibbi. Ko e mira wonɗa e salligade kun wancinike. Tawi noon ndiyan ala ɗo fof, be immoɗa ɗo yaha ha to si heɓoya ndiyan. Immoɗa ɗo ina, ɓe daari. Seytane hibbani lan ndiyan ɗan. Yaha ɗaɓɓoya no gasa e nder 10 minutes a ɗaɓɓude ndiyan, si heɓoya ndiyan ɗan, ɗon no sella ka continue ɗon ko waɗi ɗum ɗo na faale maɗa. O addi ɗiɗo jeego, o addali annuye. Annuye ko honɗum? Kamɓe hambaliyankoɓe ɓen, ɓe ƴetti annuye wonde ko ka chartiji jeeya. Luttuɓe ɓen ƴetti annuye ko ka farillaji. Ah, kono sendi hakkunde farillaji, farilla e charte. Ko wiye kon charte, ko yaasi woni. Ɗo joni, mana ko woni ka nder chambre ɗo kon. Kamɓe ɓe konta ɗum ko imma, ko faraid. Ko wontiri yaasi to kon, ɗum ɓe na ko shurut. O annuye, himo ka frontière. Est-ce que a anniyoto si salligoɗa? Ka ko tuma prépare ɗa annuye on ko on woni départ on. Si tawi ko annuye on woni départ on, annuye on ko nder woniri. Te ko non fuɗɗorɗa. Ɓeyni ɓayno sella ka anniyoɗa ha gayna, on tuma ɗon si fuɗɗoɗa départ on ko ka soɗagol. Ɓen ɗon ɓe yettiri annuye on, ɓe wattiri mo ɓaawo, ɓe inni ko charte. Ko même chose ɓe waɗi kadi ka julde. Kamɓe anniyagol julde nden, ɗum ɗon wona e farillaji julde jeeya, ɗum ko ka chartiji jeeya. Ma ka tugaale. Almuhim, ɓe waɗiri ɗum ɗon yaasi. Kono wattirgol annuye on nder, waɗa mo farilla, ko ɗum ɓuri hanude e ɗi wattirgol mo ɓaawo, waɗa mo charte. Sen wattimo ɗo haray woni jeɗɗi. Malikankoɓe ɓen no ɓeydi, ɓe wi addalku, yiggugol ngol. Hii, ɗum no wawi wonde farilla, no wawi ronkude wonde farilla. Si tawi ɓandu ndun fof ɓuuɓi, guri ngin ɓuuɓi, sabu hibbugol ndiyan ɗan tun, haray na farilla, yiggugol. Kono si tawi guri ngin joni no ñuɗi, ma, ko nebbanno e muɗum tawi ndiyan ɗan hibba e ɗon tun doga. Ɓen yambu anhul ma. Sina yigga, guri ngin ɓuuɓata, ɗan natta nder, ɗon hara yiggol ngol waɗɗike, sabu min baabi ma la yatimul wajibu illa bi fa huwa wajibu. Ko ɗiɗo woni farillaji salligiɗi. Ad-dabitu thani, shurutul wudu'i sab'atu. O wi tongirde ɗimmere nden, chartiji ɗin salligi ɗin ko ɗi jeɗɗi. O wi, wahid, inqita'u ma yujibuhu, ko taƴugol ko waɗɗinta salligi. Honno waɗɗinta salligi? Ko tayre. Tayre nden taƴugol. Mana, si ko bawle, sellata on tigi no bawla no salligade. No salligo, no bawla. Ma no itta hendu no salligo. Ma ɗum no ka hurgo njano, kabine njano, no gollude golle no salligade. La ko be ɗum ɗon gasa fes taw. Ko noon wano ƴiƴam fiila yeeru, ƴiƴam jibingol, ɗum no kadi ko tuma gasi fes, ko tuma tun ndi salligoto. Thaniyan ɗimmum ɗum al islamu, ko jebbilagol, ko natugol kal islam. Kefero so salligike, on salligi ɗon ƴettetake. Joni innen, Keefeero ndaari ko julɗo salligoto, o ñembi mo, o salligike haa o gayni. Ɓaawo gayni salligaade ɓe, ni ene ko a julɗo? Ino, oye. Miɗo jogii tun weldiɗɗo copain julɗo, ko ni mi yirata mo gerda. Ɓe inni, a naata ka l'islam? Ɓe jeeji mo ɗon, o inni, a jooni mi naati ka l'islam. Ko hono mi naatirta? Ko ɓe inni ko ya innu, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasul." O inni, "Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Idan, Paul woni julɗo, woyi, awa ma en juulugo yoni, ɓe noddi ma en ka juulirde, mi anda woni sa woni julɗo goongaajo. Est-ce que on salligi mo, salligino naane o juuliroyay mo? O juulirtamo. Ko ɓaawo o wi, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah," a woni julɗo, inna a jooni a salligo. E nana mi salligino naane. On tumati here na a julɗo, on salligi ma ɗon kontataake. Tammun ɗum ɗo anniya, en wowli jooni ko wiyete anniye ko fiɓugol waɗugol huunde ka ɓernde, wona wowlirgol hunduko kon. Nayi on alaglu ko haqqille, si feetuɗo salligike, on no salligi ƴettataake. So en wii jooni goɗɗo o, mo feeti, o salligi o haa o gayna ka o feeti ɗon, wona ɗon seeɗa tun o ndikka. Ndaane tawi o ndikki, ina ama en juulo, en nani, alhamdulillah, o ndikki, on salligi ɗon o juulirotamo, be o filito salligi on. Ɗum ɗon noon, si tawi hara kadi o sulu, o yaru ndiyan yette ɓe yaɓɓen haa o honki henken haa tawi o annda nde kadi mo niggina ganno piito immo. Hunde ko annda, hunde ko anndi ala. O yiya noon yimɓe no salligo, "Addanan ɗon mi salligo." O yetta ndiyan noon ko o salligo. Wo mo woopita on nde hay wuyɓa gongo, won no naɓira ndiyan ɗan ga. Eh? Kono o salligo ɗon haa o gayna fes. Yawya noon haa o ɗiwtoya. Ko suli kon iwa. En na mahen juuloy. Saydou Sow mahen juuloy. Awa, est-ce que abbe mi salligo ɓe na, o na, goɗɗo ina, nane o salligino. Yo soɓe mi salligino nane. Hi, a salligino nane. Awa, mi ari mi anda ɗum. O salligi ɗon ƴettatake. Be o salligo, ɓa o hetti hakkil. At-tamyiz ko faltagol. Mana andugol ko honɗum salligante. Ɗo pay kunkun no ara e fewndoji duuɓi makko ɗin, tawa o yiyay no waɗe kono o anda ko fewn ɗum waɗante. Joni pay kunkun duuɓi 5, kun duuɓi 6. Iya be mum no salligo, wowtira noon kañum kadi salligo. Est-ce que on salligi no konta? On salligi kontaka. On ɗon sellali. Jeego on, alma'u tahuru, ko salligorgol ndiyan laaɓuɗan laɓɓinay ɗan, ɗan sifi ɗen ɗon nde ñande. So on tigi salligori, ko wayi wa ndiyan, wano jus, ma ɗum produit ji goɗɗi goo, ɗum ɗon ara e salligi on sellali. Jeɗɗi on, izalatu ma yamna'u wusulahu, ko ittugol ka tere salligi, kala kono haɗa ndiyan ɗan hewtoygol e teral ngal. Joni si tawi wano innen simo, siman no noti ka koyɗe makko, be o itta on siman ɗon, simo salligade. Ma ko peinture, ko peinturiejo, peinture on no tami, no noti ka juuɗe makko ɗo. So salligike o acci ɗum ɗo, no noti ɗon, o ittali ɗum. Ɗum ɗon haɗi ndiyan ɗam memoya guri ngi, haray ɗum sellata. Mana kala ko noti e teral ngal tawata no waɗɗi ɓuɓɓingol ngal, ittugol ɗum ɗon ko sharti fi yo salligi on sellu. Si ɗum ɗon sakkike ndiyan ɗam hewtoygol ko ɗum ɗon buumi kon, haray salligi on sellali. Ɗiɗo o addi, shartiji fi yo salligi on yo sellu o moƴƴa. Adabitu thalithu, tongirde tammere nden. Sunanul wudu'i ashrun, sunnaji salligi ɗin ko ɗi 10. Wahid, at-tasmiyatu, innugol inde Allah, wiigol bismillah, sino fuɗɗade salligagol. Naam, ɗum ɗo no ari e hadis la sallallahu alaihi wasallam no maaki, e hadis bi majmu'i turuqihi, ɓe wi hadis on ko hasan. Kono Imam Ahmad no inni, hay hunde ko selli e mum ala fi wiigol bismillahi, si fuɗɗo salligade, hunde ko selli e mum ala, kono tawama no wodi ton ko selli. Wi la wudu'a liman lam yusammillaha, aw liman lam yadhkurillahu alayh. Yani, mo wi'ali inde Allah, ka fuɗɗagol salligi, hara wala salligi. Almuhim no ari hadisaji ɓurɗi hiɗi lo'i. Kono ɓay hiɗi ɗuuɗi, aray on tigi ko ɗum wasi ɓe naɓiri ɗi ka wongol sunna wonali farilla. Imam Malik o landano inni ene ko honno wiigol bisimillahi sino salligade. Ko on ɗum tinɗon ɗum e imam? O inni, "A yuridu an yadhbah?" Ko faala ko hirsugol. O fanki. O jaabaki. Sina wi, "Kere o hirsay woni." Woɓɓe ƴettiri ɗon wonde no aña, o año. Woɓɓe ƴetti wonde o, yani, wona ko aña, kono noon wona sunna. Wala kullin kono moƴƴi kam tigi na bisimillah. Sabu hadis wiɗo, "Kullu amri dhi balin lam yubda bi dhikrillah fa huwa abtar." Kala hunde marnde importance ko fanɗi o, joginde himme, si nde fuɗɗoraki bisimillah, fuɗɗoraka bisimillah, haray ko nde taƴunde, no wona timmude. Fika hadis on, haala no jokki mo moƴƴi noon, kono noon, yani, si wattama e ɗi to, haray yoni molon, no wawi hutorede. Ɗimmun ɗum assiwak ko gosagol, fewno salligi on en jantinoke ɗum ɗon. Tammun ɗum ghaslu kaffayni ko soɗagol loota newe ɗen ɗiɗi, ka fuɗɗode salligi hara julbaali taw. Nayaɓum ɗum albada'atu, qabla ghaslil wajhi bil madmadati wal istinshaq, ko fuɗɗorgol taho ado lootugol yeeso ngon, fuɗɗora taho wuyɓagol e sorkinagol. Madmada, wuyɓagol ɗum ko waggol ndiyan ɗan ka hunduko hayla tutta. Na be waɗa hondu nder ton. Sa maɗɗi ko ndiyan ɗan ni, hayli ɗan ka nder hunduko, a tutti, ɗum wiyete madmada. Istinshaq ko pooɗirgol ndiyan ɗan hendu foofa ngon. Naada ndiyan ɗan nder. Istinthar ko fiifagol ɗan. Ay noon ti naadira ɗan junngo ñaamo ngon. O fiifo yaltina ɗan junngo nano ngon. Ɗum ɗo Nelaaɗo no waɗayno e ñeɗande wootere, woni. O sorkino, o ñittito laabi, o wuyɓo, o sorkino, o ñittito e ñeɗande wootere. Himo waɗayno laabi tati. O ñeɗani. Fof no selli. Ɗin no fof hadisaji mum no selli. No waɗirɗa o? O wi jowa ɓum ɗum e sunnaji ɗin, al mubalaghatu fihima li ghayri sa'imi. Ko fantinagol, ka wuyɓagol, ɗuɗɗina wuyɓa, ndiyam wuyɓeteɗan ɗan, hayda ka hunduko, ha hewta e hunduko fuu. E sorkinagol on ti pooɗa dow, ha ɗan hewtoya ka haysumu dow ga. Ɗum ɗo mo hoora no ko sunna. Yo waɗu moƴƴi. Si tawi noon ko horuɗo, ko yo waɗu seeɗa. Yo waɗu ndiyam wuyɓeteɗan ɗan hara ko ɗan seeɗa ni. Kulol to ɗan feƴƴoy ka dande ga. Yo pooɗir no hawri taw so, ɗan feƴƴoy, la won. Seeɗa ni, ɗan ara ha seeɗa hara ɗan muutoyaaki. Fiifoɗa ɗan kadi. Fiiwota ɗan feƴƴoy ka dande. Jeego on, takhlilu al-lihyati al-kathifati, ko jartugol waare sukkunde. Si waare nde no wayi wonde waare ɗo, no sukki ndiyan ɗan, so on tigi yeddi no waɗi ni, ɗan naatoyta nder ga. Waɗugol ni kolli, takhlil ko ƴettugol ɗi kolli naada ka nder waare faso fasanno ni. Ɗum ɗo no yiɗa. Woɓɓe no inni ko farilla. Ɗo o waɗi gaydu o inni hara ko waare sukkunde. Si tawi joni ko ba on fuɗɗi kun tun, andi ɗum ɗon sa looti tun, ndiyan ɗan hewtay guri ngin kisan. Ɗon hato jina e waɗugol ni fiyo ndiyan ɗan naato nder ton. Jeɗɗi on taqdimul yumna alal yusra, ko ardingol ñaamal ngal ma ñaamo ngon ado nanal ngal ma nano ngon. Ko tawata no mari ɗiɗi, juuɗe ɗen e koyɗe ɗen, on tigi fuɗɗo lootugol taw ñaamal ngal ma ɗum ñaamo ngon so yahano nano ngon. Si o wayliti, o attike o looti junngo nano ngon taw noon o watti junngo ñaamo ngon. Bonna e salligi, bonnata salligi. Kono noon haray on tigi lundike sunna on, so o tewi, baraji ɗin ɗuytoto. So o yeggitu na a hunde. Jeetati on, al ghaslatu thaniyatu wa thalithatu, ko lootande ɗimmere nden e lootande tammere nden. Si aranere nden huuɓiti, Jooni ka lootugol yeeso, a ñeɗi ndiyan ɗo, a waɗi ni, fof ɓuuɓi. Ñeɗitoygol laawol ɗimmol loota, ko sunna. Ñertugol laawol tammol loota, ko sunna. Ko noon ka juuɗe ɗo, naam. Taasi an jeenaye ɓun ɗum, dalkul a'daa'i, ko yiggugol tere ɗen. Yiggugol tere ɗen ko sunna, si tawi no woodi ko ɓuuɓata, si na yigga en wi no ngara yiggugol ngo woni farilla. Hashiran, addu'a'u ba'dahu bil ma'thuri, ko du'agol ɓaawo gaynugol salligi on, du'ora, du'a itta ɗon e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Du'a, "Rabbi ighfir li dhanbi, wa wassi li dari, wa barik li fi rizqi. Allahumma ij'alni min at-tawwabin, waj'alni min al-mutatahhirin." Ɗum ɗo no itta e Nelaaɗo. Amma "Rabbi ighfir li dhanbi, wassi li dari, wa barik fi rizqi." Yalli ɗum ko watte, ko e nder salligi on, kaa ko tuma on tigi ani salligaade. Imamu Nawawi, o wi ɗum ko watte ko e hakkunde salligi on. On salligi ke e nder salligi on, woni ko fewndo lootugol yeeso ngon, woni ko fewndo masgol hoore nden, woni ko fewndo lootugol koyɗe. Almuhim ko e nder salligi, ado salligi on gasi ɗon tigi wiyata. Cheikh Albani wi ko feeñi kon, ko tuma on tigi gayni salligaade fes, non si o wowla. Almuhim du'agol ɗum ɗo haray, no moƴƴi son tigi gayni woni, "Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabin, waj'alni minal mutatahhirin." Ɗum ɗo, waɗugol ɗum, wowlugol ɗum ɗo kadi ko sunna. Ko ɗi ɗo, o addi ɗo sunnaaji, salligi ɗin. Si tawi neɗɗo on salligike, o salligi ɗo moƴƴo, o anniyike, o lootiiɗe e tere wi'aaɗe ɗo, tawa ko ndiyan laaɓuɗan o gollitiri, haray salligi makko on timmi, o salligi ɗo, fannin o bonaali. Mo waawi waɗireede dewe ɗe tawata ɗe wattaako e ɓaawo salligi. Ɗum ko julde nden, ma ɗum wangagol ngol, ma ɗum memugol Alqur'aana on. En toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en ka diina faamu selluɗo. O arsika en kadi gollitirgol ko faamuɗen kon. O jaɓana en ko golluɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam, jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaykum. Amin. Amin. Amin, ya Rabbi. Na musidɓe julɓe tedduɓe, tedduɓe diina Islam, wonɓe daarude, wonɓe heɗaade ka plateforme Julɓe Diina TV, haray ko no goloɗon non, ɗum ɗon Ahmadu Wuri Bari, yontere kala ɓe seenoto ɗo balɗe tati, ɓe janna e nde ɗo deftere ɓe jeyde Bidayatu Mutafaqi, nde tinoton e yeeso moɗon ɗo. Haray noon on waaway henndaade ko darsuuji jeegam wonni hannde, on waaway henndaade darsuuji feƴƴuɗi ɗin. So on ndaari ka vidéo ɗon, haray lienji ɗi fof no waɗa, groupe WhatsApp on no ɗon, Telegram on no ɗon, e lien e application maɓɓe on kadi haray no ɗon, e chaîne YouTube on ɗi fof majji on waaway yi'ugol ɗi ɗon, e dirɗin ɗon haray no holla site internet on kadi ɗi fof majji ɗi waɗa ɗon, on ndaaray ko hatonjinɗo en tawtirgol ɗum ɗo o, cliquer ɗum, o waawan tawde ɗo inchallahu tabaraka wa taala. Haray noon, docteur, min lantiro e nder darsi on ɗo ka guyɓagol e ka sorkinagol ko maakuɗon ɗa. Ɗon ɗum woni sorkinagol ngol, guyɗo hara guyɓa ko maakuɗon kon ɗo ko ñeɗande wootere, guyɓoɗon, sorkinoɗon, suwa waɗa wootere, ma ɗum ñeɗande ɗen tati, waɗiɗa nde wootere. Jooni noon woni guyɓotooɓe on tigi guyɓo haa gayna fof. Après noon kadi si ñeɗa, si sorkinagol ngol. Sorkina, ñeɗe ɗon ka waɗa suuf laabi tati. Fayda kine ɗen ara ɓe alaa ɗum annaade. Kono wuyɓo laabi tati haa gayna ɗutta. Après wuyɓo ma jokkondirgo on laabi tati. Kono no wonta ñaawoore ɗum ɗon? Ma senndidirgol ngol. Be on tigi, suwa on tigi so senndidiri ñeɗalle ɗen, ma o waɗe ñeɗande wootere. Kono wuyɓagol ngol, ɗum ɗon ko sunna feerejo. Sorkinagol ngol ka kine, ɗum ɗon kadi ko huunde feerere. Wuyɓagol ngol ko hunduko. Ani hunduko ɗo, ñaawoore mum nden ko feera, ko teral. Kinal ngal ko teral feerewal. Fi on tigi waɗani ngal ɗo teral, so waɗanaali ngal ɗo haray, wona yimɓe ɓen tigi on, so a ndaari ka pratique, tawa yimɓe no welsidi moƴƴi non. Woɓɓe ñaa fayda, maɗata ko ndiyan ɗan buy, to alaa ko tutte. Donc, maani, a sikka wonɗo e lunnaare goɗɗum, hein? Haani on tigi maɗɗo ndiyan ɗan ni, o wooɓa ɗan, o hayla, tutta. o naada ndiyam ɗan ka kine ga, na pooɗugol haa hewtoya dow ga ka ngaandi fayda. Pooɗa tun seeɗa haa ɗo on, ko yi'oto ɗo kon ɗum ɗo ka ndiyam ɗan hewta e muɗum. Hara ko ɗum woni ko haani kon neɗɗo on no foti e wattande fondo moƴƴi. Ɓay jooni, si innama jooni awa salligo ɗo, mais yi'a sa salligi ke juste ko wi'a kon, a heɓa jooni visa Amérique fii duuɓi 3. Jooni no min jonnima yontere. O hewta e ka docteur ɓen ɗo fof, tindino ko honno salligorte, ndaranena no moƴƴi. On dima, da, est-ce que ko ni, est-ce que en faljota, puisque ko consul on o ko be mi salligo yeeso makko, salligi, sifa kon laaɗo salligino ko. Jooni noon ndaranelan ɗo, o yaha e oɗa ndaranamo, o yaha oɗa ndaranamo, o yaha oɗa ndaranamo, o ekkito kanko tun, o yaha o salligo, o salligo, o ekkito, o elta, so o daro yeeso makko ɗon himo salligade. Mi tanƴini ɗon, wagol no poca paca ɗon, na ɗum o watta. Ko o pratique hara, imo ñeññini ɗum, imo eɓɓani, imo moƴƴini, imo ɗumanni, imo wadde kala ko o waawi ko. Ka, tawi jooni noon ko Allah wonɗa e waɗande. Allah no reenuma. Ko kanko yamirma. O itti nelaaɗo ko tindine. Nelaaɗo wi'aanga yidaali nelaaɗo, kono nelaaɗo no tindini woɓɓe, haa ɓe waawi, ɓen no jooɗi takko ma ɗon. Kono han yaha ɓe tindini, kono no salligorte. Ko welsindaare, wallahu musta'an. Hay ɗiɓɓe haray ko golle jama on ɗo faate wallitagol wurtugol ɓe. Wano jooni kay ka maskugol hoore nden, ɓuy si waɗi ndiyan nan, ɓe waɗay ɗo ɓe asugu o ɗo, ɓe waɗa ka kine ɗo si ɓe maska hoore nden. Mi anndaa si tawi o ɗiɗo. Ɗum ɗo mi yi'aali no waɗa ni haa gani ma wanni kollino maska hoore nden ni. Ma, woɓɓe goo masko e hay daande nden ga. Ɗum no fof alaa toon. Ko ka sukundum fuɗɗi ɗo. Si on tigi waɗi ndiyan ɗan ni ɗo. Ko yon tigi fuɗɗo ka sukundum fuɗɗi ɗo. O yeto kolli ɗin wonta ka, kolli ɗin wonta ka ɓaawo noppi ni, kolli gori ɗin. Ka ɓaawo noppi ɗi ɗo, o tuggindira ɗi. Ɗi wona ka hoore ka sukundum fuɗɗi ɗo. O pooɗa ɗo haa o hewta ka sukundum hatti ɗo, ka hoƴƴudu, wona ka daande de, ka hoƴƴudu. O yilta kadi haa adda haa hewta ɗo. Ɗan ni, hannde kadi waɗugol ni, ka ɗum aɗon ɗum alaa toon. Ɗin noon ko salligiiji fina tawaaji. Naam. Barakallahu fiik. Haray ko ɗo woni ko jaraaɓe, inchallah. Shukran. Musidɓe, haray ko meɗen turi on partage gol yewtereji ɗin, haray ɗum waawa hendaade e ɗiɗo place ɗo. Assalamu aleykum. Ɗum deftere ko karama ko jom foti.